Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men wattoore 17ɓiire. Ɗum ɗo noon alaa heen. Limto Pulaar yaawngo, ɗum ɗo ko ɓeydii heen. Winndannde wattude 17ɓiire Dental Diine TV, on njanngiino ɗa koyngal. Hannde ko toɓɓe ɗe tan ɓeydii heen, wonti ra koyngal. Ay ɗo ko za, ay nani. Ay ɗo ko zi, ay nani. Ay ɗo ko zu, ay nani. Ay ɗo ko az, ay nani. Ɗo ko az, mo sidda, nani. Ɗo noon ko zan, ay ɗo ko zin, ay ɗo ko zun. Kara pooɗa, ay ɗo ko zaa, ɗo ko zii, ay ɗo ko zuu, ɗo ko zee. Wadde kala ko wayni, mi annda ko za. Kala ko wayni, mi annda ko zi. Kala ko wayni ko zu. Kala ko wayni ko az. Kala ko wayni ko az, ɗo ko kowal, ɗo ko sidda. Kala ko wayni ko zan. Kala ko wayni ko zin. Ko wayni ko zun. So wayni ko zaa, ɗo ko zii, ɗo ko zuu, ɗo ko zee. A saggi, nani. Ay zaa nani, ay zaa nani. Ay ɗo ko zii, ay zii nani. Ay ɗo ko zuu, ay zuu nani. Ay ɗo ko az, az nani, mo kowal. Ay ɗo ko az, mo sidda nani. Ɗo noon ko zan. O ɗo tan ɓeyta ɗo na gooto, keɓa zan. Ay wona zan o ɗo. Ɗo tan ɓeyta i na wonta zin, keɓa o ɗo. Ɗo tan ɓeyta na wonta zun, keɓa o ɗo. Waɗ ɗo ko zan, ɗo ko zin, ɗo ko zun. Ɗo ko poolle, ay zaa, ay nen zaa. Ay ɗo ko zii, ay zii. Ay ɗo ko zuu, ay ɗo ko zuu. Ay ɗo ko zee, ay ɗo ko zee. Wadde winndannde men wattoore 17, alaa ko njannguɗen so wonaa za koyngal, so masaama no masorto. Ma woni za, ma woni ko zi, ma woni ko zu, ma woni ko az mo kowal walla az mo sidda. Ma woni ko zan ɗiɗi dow, ma woni zan ɗiɗi les, ma woni zun to ɗiɗi dow. Ma woni zaa poorgal, ma woni ko zii poorgal, ma woni ko zuu poorgal, ma woni ko zee poorgal. Ni foti. Wadde en kaaɗi ɗo, ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbaaji ñagon ɗigga. So on ndawi on keɓi, keɓnon galle moɗon, Dental Diine TV, 77 906 14 81, mbaɗon jinngere mon e wallere mon, so Orange Money, so Wave, so Western Union, MoneyGram, mbaɗe heen balle, mbaɗe heen jinngere. Ko galle men, golle men, ndenden jingen, poolen. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.